bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV on calminama on juurama caggal nde jettuɗen jeeno jurumdero jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe juulen nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti kadi sababuji ɗi kala sababu o ko jiknaɓe ɓe sababu wodede en jiknaɓe yaaɓe ɓe yo toon ɗum foftorde mabɓe heddiɓe gaɓe yo duuso ɓooy sababu goɗɗo ko arde ɗo eɗen mbaɗana gowɗe wadde ni e yewtere men Njanngen Pulaar en calmini dendagal yeeɓiyanke ayaw Piindi TV ɗo wawi wonde kala diaspora o e Afrique o e Amérique o e Asie Europe usene fof en calmini won toon ɓe juuri muɗumen e hande kadi en garti no gawɗen wadde ni e saaha foof gadden yewtere men walla windande men Njanngen Pulaar en jetti noon haralleɓe ɓe hono ceerno Saliou Sow e ceerno Djiby Dieng nde wonno ko deeƴa gollo en so tawi yiyama image uji joɗɗi nanama haala labtuka ko kamɓe goni caggal ɗon eyyi no eɗen gawti kadi jokkodirde walla waddude yewtere nde e ɓinguel men walla musidɗo men hono Elimane Gaydo min tottama konngol o salmina bandiraɓe e on sa payni windande men Elimane assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Baba Hamad salminama juurama en calmini bandiraɓe yeeɓe men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kam fof en calmini ɓe juurimaɓe kadi en jetti nanguɓe kaɓirɗe kamɓene ɓe jarama no fewi ande kadi no mbiɗani en gerte e yewtere men Njanngen Pulaar ene gonɗen wadde hande kadi min naati e windande hesere gam kadi walla ni mbiyen ko gonnoɗen kono ma en mbaylu hen sawru mbaggu noon wadde Baba Hamad ko gowɗa wiide ni en jetti bandiraɓe waɗoɓe commentaire surtout ma e yewtere nde saabu no kewɗa wiide ni ko kamɓe goni on cooɓe en kono machallah ɗen jeeyi kadi ɗen jiiɗa kadi hen saahaji namde mabɓe gam kadi mbiya ɗum ɗo ni jiɗɗen waɗire ni waɗire saabu ko mbiyata ko bandum kala ko keɗotoɗo no wadde jettiɓe no fewi ande kadi a yettama noon wadde Baba Hamad hande hoto payɗen. eyyi a jarama Elimane ina wayno hande kadi haajuni koye windande men Njanngen Pulaar kono en gandi jangde wona taro tan ina waɗi hay ko wiyete hiisa hiisa noon en mbino waɗi ko maale nayyi waɗi woni maande ɓeydugol maande ustugol maande cowgol e maande peccugol hande garat hen koye peccugol ngol ala kene peccugol ngol ala kedde kala windande noon ko fate hiisa kewɗe adora ɗum ko gagga joni gagga o ko Saliou ina jogii gertoɗe ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi gertogal omo yiɗi feccude o fecca gertoɗe ɗe e wiɓe makko joyo omo yiɗi feccude gertoɗe ɗe e ɓiɓɓe makko joyo namdal woni e maɓɓe kala holno foti heɓata mo woni e maɓɓe kala holno foti ko heɓata
e maɓɓe kala holno foti ko heɓata joni noon so ɗum pirta gagga o alay sago ko neɗɗo feccete koko renda sukaɓe ndendi ko ujunere e temedde capanɗe joyi guertogal Saliou Sow ko sukaɓe muɗum joni noon mo yiiɗi feccudeɓe joni noon koɓe joyo mone holko heɓata joni noon moni ko jaabol ngol mo woni e maɓɓe kala heɓata ko toɓe ɗiɗi joni ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe joyi guertogal fecce e sukaɓe joyo ɗo ko hisorde lelini maɗum peccugol ko toɓe ɗiɗi jowodirɗe joni alay saago saɗa yiiɗi hisade ɗum il faut darna hisorde nde wadde ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe joyi fecce e joyi ɗo nanamdi golle joni saɗa fecca ɗum fuɗɗotoɗa ko goho o mbiya e nder goho holno foti joyi joyiji goni hen enen gadi amnata ko wadde ƴetta limi ɗiɗi ɗe mbiya e nder sappo e ɗiɗi holno foti joyi joyiji goni hen enen gadi fammi fof joyi joyi ɗi nani hen mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗiɗi sa sowi ɗum e joyi hokkanma jeeɗi hokkanma ko sappo joyi mbiɗa ɗiɗi sa sowi ɗum laabi joyi wona sappo hokkanma sa sowi laabi joyi joni mbaɗa ɗo sappo usta ɗum e sappo e ɗiɗi kemnoɗa ɗi ɗiɗi sa usti hen ndiga hokkanma ɗiɗi sa itte ndiga hokkanma adoro gotel ala hadi tawɗi tan ba ɗiɗi ndiga mbiɗa ɗiɗi sa itte ndiga ɗiɗi tan ɗiɗi heddore wona goho sa itti hen goho ko heddoto go ala ko ndiga ma taw ndiga ndege nder sappo e ɗiɗi sa feccino joyi dañata hen ko joyi joyi ɗiɗi heddo ɗiɗi tellina joyi ɗiɗo joyi a dañi nogas joyi wona e nder nogas joyi holno foti joyi joyiji goni hen joyi joyiji ne foti holno joyi e nder nogas joyi holno foti joyi joyiji goni hen joyiji joyi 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 binda joyi ɗiɗo joyi sa sowi ɗum e joyi ko hokkanma joyi sappo joyi sa sowi ɗum laabi joyi sa sowi ɗum laabi joyi joyi sa sowi ɗum laabi joyi ko hokkanma joyi sa sowi ɗum laabi joyi ko nogas joyi hokkanma nogas joyi eyi joni noon binda ɗo nogas joyi ɗi kadi mbaɗamani ustugol joyi sa itti hen joyi ko hokkanma joyi joyi sa itti hen joyi ko hokkanma ndiga ndiga ɗiɗi sa itti hen ɗi hokkanma ndiga ndiga ha joni hisore men gasani teddinen ndiga oɗo e nder ndiga holno foti joyi joyiji goni nder haydara haydara hay ndiga wonata hay joyi joyi goto ala wadde mbaɗen ɗo ndiga wadde ndiga sa sowi ɗum joyi ko hokkanma ndiga ndiga mbaɗen ɗo ndiga o ha joni a ustinirat ɗum ndiga sa usti ndiga o hokkanma ndiga ndiga wadde Saliou Sow fecci ujunnaji mum ɗiɗi e temedde joyi guertogal e ɓiɓɓe mum joyo moni kala daña temedde ɗiɗi e capanɗe joyi guertogal heddi heddo ndiga faami joni noon alay saago o ande holno wiyete o ande holno wiyete o ande holno wiyete o ande holno wiyete temedde ujere nde e temedde ɗiɗi e capanɗe joyi ko limre feccetende limre
ujunere mbiɗa mbimi ujunere temedde capanɗe joyi ɗe ko limre feccetende ko kayre feccete wona joyi ɗi ko limre feccore joyi ko limre feccore temedde capanɗe joyi ɗe ko feccere ko pecce ɗe feccere nde feccere nde walla jeeyi ko limre feccere nde ko feccere temedde capanɗe joyi ɗe ko feccere limre feccere ko feccere temedde ɗiɗi e capanɗe joyi ko feccere moni kala wona ndiga o woni kedde ɗe ene wayno hiisorde men ko ni wadde woni kala dañata ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyi gertogal an mbiɗa ko keccugol ngol ala kedde keccugol ngol ala kedde ngol ala kedde eyyi ndigo wono ndigo ko kedde ndigo ko woni ndigo wona kedde ndigo haydara heddaki ɓe pecci garten mabɓe soɗo joni wona koye ngunu soɗo joni wona koye ngunu moni kala so suka makko joyoɓe moni kala so yaltini temedde ɗum capanɗe joyi gertogal sa yurnima ngunu ma taw toon hunde haydara tawara yo woni haydara won ɗeɗo kedde ɗum ɗo woni ko saɗa feccira ɗo no darnuɗani no joni ko ni darnirte saɗa fecca ko mi hiisode ni darnirta a waɗat ko feccere ko ha para mbaɗa ko feccode a waɗat feccere nde ko feccere nde ha gasa mbaɗa mande nde mbaɗa feccore nde limi feccore nde e on saaha paata e golle nde mbimi nde fuɗɗotoɗa ko ƴettude ɓayɗo ko limre wotere mayne ngara limi ɗiɗi ha e limi tati ɓayɗo ko limre wotere ƴetta ɗo limre wotere mbiya e nder goo holno foti joyi joyji goni hen eɗen gandi hay wawa wonde ɓayda jogui lime goɗɗe ɓeyda hen ɗiɗi wona sappo ɗi mbiyano nder sappo ɗi holno foti joyi joyji goni hen mbiɗa joyi joyi ɗi nani hen joyi sa sowi ɗum e ɗiɗi ko sappo rokkat ma itta ɗum e ko limre ma dow nde sa yitti ɗum heddoto ko ɗiɗi teɗina joyi gonɗo ɗo a telli e nder nogaji holno foti joyi joyji goni hen joyi nani hen joyi cowaɗum e joyi woni nogas joyi ɗiɗo sa ittimi nogas joyi heddoto ko ndiga tellina ndiga par ce que gasani taw il faut tellina ndiga o e nder ndiga hono foti joyi joyi goni hen mbiɗa ko haali mbiɗa ko ndiga sa sowi ɗum joyi ko ndiga hokkanma joni ndiga sa itte ndiga heddoto ko ndiga a yiddidi moni kala heeɓi temedde ɗiɗi e capanɗe joyi gertogal ndiga hay gertogal goto heddaki woni kedde gote ngala nder andi ko a ɗeɓ ngo townude hande tan hango towi ɗimi hiisugo a ɗeɓ townude hande hango towi tan hiisugo hango towi bayɗen amen foof hande hango towri ɗum alayi to gabbuɗa to eyyi ko ni tan enen jiɗen ko mete sukaɓe lesɓe ɓe walla ɓe gowani hiisa taw hiisa bindaɗo foof ganda kom sa ari feccude saabu ɗo ko limre wotere ma saaha wona yimɓe joyo ne wawa wona yimɓe sappo e joyo yimɓe nogas yimɓe capantato pecca kadi ko heewi ɗum ne jogui no foti heeɓi feccirede ha yimɓe paama ɗo fuɗɗorte ɗum rewata ha daña jincu jomana kam peccugol en waɗi peccugol jinggol kedde mbaade peccugol ngol ala kedde no woodi kam peccugol jinggol kedde no woodi ine jogui saabu joni mbaɗa waɗi mbaɗen keddude tan limre wotere sa waɗi temedde ujunaji tati e temedde nayyi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi sa fecci ɗum e joyi ina gasa wasa wa kedde keddo sa ƴetti tati e nder tati hono foti joyi joyi goni hen andi wawa wonde ƴetta ɗiɗi capantati e nayyi holno foti joyi joyi goni hen ene waɗi joyi joyi jeegom sa sowi ɗum joyi dayta ko capantati nayyi sa yetti hen ndiga hettoto ko nayyi tati sa yetti hen tati hettoto ko ndiga telina joyi ɗi e nder capanɗe nayyi e joyi holno foti joyi joyi goni hen eɗen gandi joyi joyi jeenayyi nani hen joyi jeenayyi sa sowi ɗum e joyi dañata ko capannayyi e joyi
joyi sa yetti joyi ko ndiga heddoto nayi sa yetti nayi ko ndiga heddoto teddina jeeɗi e nder jeeɗi holno foti joyi ngoɗen joyi goto na hen joyi sa so yiɗumen joyi ko joyi keɓata ko joyi keɓata jeeɗi sa yetti joyi heddoto ko ɗi o woni feccetede nde o woni feccore nde ɗum ɗo woni kedde ɗe ɗum woni feccere nde kedde ngari woni peccugol bangol kedde ari ɗo bangol kedde ina hasi noon kala nde peccuɗa limre nde feccete nde tawi ko joyi wattindi walla ndiga sa fecciɗum haydara heddota sa fecciɗum e joyi haydara heddota tawi limre feccore nde limre feccore nde so tawi wattindi ko joyi walla ndiga a fecci ɗum e joyi ko ndiga heddoto noon ɗacciren yeɓoɓe gadda hen yeruji enen wawi ɓe gaddata hen yeruji ɓe pecca ɗum ɓe ƴeewa so tawi ene heddo walla heddota ɗum noon aɗa wawi waynade sako noon a jarama no fewi andi berni tan ñande mbayruɗa jangguinde fof ko ñande mbayruɗa janggude ɗum nene kadi ko hunde nde ganduɗa hoorema ko hunde nde yimɓe almuɓe hewɓe coftani e majjum hiiso almuɓe hewɓe coftani e majjum woɗɗum no ɗum wayi muusini kono sa wawi ɗum neɗɗo o sene waɗa ɗum mbiyata ko wayno ko ganduɗa hoorema wone ko gandal bangal fayida eyi saabu enene hoore men sa den ko ɗo ko heewi koɗo puɗɗiɗen ɗum ɗo yiide ko fayta batte gueɗe hiiso no mbaɗirta ɗum ni ɗum neke waɗi fayida no fewi min kam peccugol ngol ala kedde ko hande machallah hande kam jiimi hen kadi hono dani waɗi fayida no fewi ɗum waɗi mbiɗa ni tan bandiraɓe enen ɓeɗo mbaɗi fof ken janggoɓe an janguinowo e minen ɓeɗo foof e kamɓene foof enen fof ken janggoɓe kono an won ceerno mawɗo kamɓene kadi ɓe jara ɓe mbiya kadi ha yewtere aronde saljeeɓe inchallah rabbi so waɗi namde anne kadi jurnitoɗa wooda kadi ko gartuɗa hen eyyi a jarama en man encore en jetti ceerno Djiby Dieng en jetti ceerno Saliou Sow en jetti kadi dendagal yeeɓiyanke ayaw Piindi TV eɗen ɗamini e maɓɓe on ceede ɗum ɗo ɗi mbaɗata ɗi commentaire ɗi mbaɗata ɗi eɗen jakori maɓe mbat hen commenté e on saaha kadi kala to ɓe mbiyen yen pa ƴeewen faati to nde wonno neɗɗo janggat tan koye perkitti mum ina wawi taw min mboɗo ferkitiɗo kono so mbi kam ferkitima ɗo e on saaha minne kadi mi ɗaɓɓoya gandal ɗum ɗo ko hiiso tan gayi less ene wawi ngaro ene hiiso towɗo seeɗa kono noon ɗo kam ko ɗo jarten taw kono eɗen jiiɗi ha joni ɓe mbaɗa hen commentaire uji mabɓe so won ko oñi hen ɓe on cayen janggo e jaam mbasen feritade ɗum noon Allah jarama musidɓe kadi jarama ha saaha goɗɗo so ɗi ɗo ñaami assalamu aleykum